Assalamu alaikum. Haray mi wulike on fop la landi si tawi ɗo jam Allah taw haray ɗo jam mi torike on jama laggine gentoroɗe la hakkil mi jeeji on haray wallahi vous allez me respecter ici vous allez me respecter ici haray noon natuɗo ka live kala natuɗo ka live yo sendi tan e yewtere haray noon mi hiwro ɗo jajirawo meɗen on Adama Diallo haray meɗe weltani moƴƴa kanko kadi mi wayrimo yiide mi wayrimo humpitade donc haray meɗe hiwrima kala ko wontirta mi hiwrike bandiraɓe meɗen men fo mi hiwrike jajiraɓe meɗen men kadi mi hiwrike kadi neniraɓe meɗen men fop haray duwawje ɗi no jabade haray mi torike on jama laggene nini fewno ko wonne ɗo l'heure et au sursaut national haray mi hiwrike on fop mawɗon kala wonɗo kadi ka nder live ɗo Diallo Boubacar salut ça va frère ɗay jam haray mi hiwrike ma mi hiwrike kadi Diallo Fruit bari bobo l'islam e yaadiɓe moɗon en contata jama on hino ɗuuɗi kono haray mi yiɗo Diallo Boubacar salut ça va. Oh, mon champion Ismaël Diallo. Oɗo noon ko mata mi daro ɗo taw mi wiro Ismaël ta parce que mbiɗa tori kadi jamam fof kaɗo yaw abono ka senji makko ka page makko Ismaël Diallo ɗo oya page makko donc haray modification aray ittede ɗe balle ɗo si Allah lanno jaaɓi haray on fop moɗo ɗon weltana surtout kadi monsieur Ismaël Diallo ko aden jo wakkiliɗo dariɗo daditi donc haray mo weltana haray noon jama komi wiiro no vous allez me respecter ici meɗe andi ɗo ƴawiɗo il y a 100 personnes 120 personnes ƴawiɗo joni ka live meɗe haray no ƴawde tun Mohamed Baylo Bari merci beaucoup pour le cœur haray noon si Allah wala no joɓe kala faalaɗo wadde interview monsieur Ismaël si tawi ɗon faala wadde interview après on ƴawoyay ɗo ka deuxième tour inchallah haray noon no mi wi'ir noon toujours vous allez me respecter ici vous allez me respecter ici wallahi ƴette jullere joɗɗon si tawi ɗon mari ɗimmojo waaliɗo ɗani findinemo wimmo findinemo wimmo wara o jento moƴƴa par ce que koko moni wowlande on ɗo e kadi meɗe felliti kadi wallahi noon goy mi wawi on hatta mi kuppana on ɗo jour minna nde ñalande ɗo tawatamo mamadi o wata jama on sikku tawi mi wata meɗe andi ko wirni alors que non pour votre information goto anda ko wirni goto anda ko wirni Pullo Dimo Diallo Mouktar force à toi frère merci beaucoup Thierno Madiou Diallo salut ça va tu vas bien haray noon no mi wiro natuɗo ka live kala sécurise ane live ko noon ko sécurise ko live ko yon accitangen keyorji ɗin ka live meɗen Coutinho Kula Diallo force à vous merci beaucoup frère Aliou Batimbi Madina salut mon champion et guide politique haray mi wurike ma Abdoul Salam Diallo Mamadou Adama Mamadou Bella Diallo Ismaël Diallo longue vie à toi merci beaucoup à toi aussi Kerno Majuba depuis Libéria merci beaucoup quoi de neuf Madjan Milan Ba merci beaucoup Amadou Bari Hareno Amadou Diallo merci beaucoup Koma Yalti merci beaucoup Aliba Timbi Madina mais où est Doumbouya pourquoi il reste silencieux il va rester silencieux donc à reconnaître que Dieu te protège et nous protège tous les combattants de lutte merci beaucoup monsieur Ismaël le champion min dawela la mo parce que fiu nous andi mi aro yewtugo fi maɗa inchallah e live spécial e kadi kala jama wakkiliɓe dariɓe dadi ko duwaɓe encouragé wakkilane weltane moƴƴa haray noon hatto ka live kala on ne à 300 personnes comme ça wonɓe ƴawde ka nder live ɗo nini hattali goy taw meyiɗe marɗo plus de 300 et quelque Bari Lamarana Ahmad Ibnou Balde mon grand bonsoir Alassane Nasrala Diallo Al-Husseini Diallo Balde assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi Mouktar depuis Libéria Jumaso Diallo Mamadou Saliou Chérif Phénomène frère Santé Manti il y aura une source fiable Inch'Allah que Dieu te protège Ousseynou Ba Diallo Mamadou Saïdou Diallo c'est depuis Sénégal comment tu veux parler quoi frère salut je suis là tu vas bien Amir ngal photo walma ka profil maɗo Amir honno abbo mi yaltina ngal ɗo commentaire maɗa o majjitorike la donc mi épingle mo ɗon Maimouna Dambata Diallo, bonsoir, vous allez bien? Ok, merci beaucoup pour les cœurs. C'est Chrisane Live. Alou Chéni Diallo, salut, ça va, tu vas bien? Diallo Mohamed Sali, toujours. Vive Ibrahim Malik Sahba, merci. Depuis you are from the Liberia. Ok, merci beaucoup, frère. Bari Alpha Rouguetou, c'est mon grand champion. Merci beaucoup, soldat. Mohamed Sali Ba. si min ni non mi janga commentaire ji modon indo fo hare nouvelle meɗe mi anda konto fewndo to nani
Ba Ahmed bari bobo l'islam champion bari Meli Kansa merci Samba Tinti merci Mamadou Sardi Diallo bonjour Boubacar Diallo Abdoulaye Yero Diallo tenez Mamadou Sano on doit pas tout dire ouais on doit pas dire tout ok y a pas de problème Amati Diane Omar So Abdourahim, grand Abdourahim, si je ne me trompe pas, grand Abdourahim, comme militant du UFDC, un combattant champion, Mamadou Julde Diallo, Abdoulaye Bari Boss, depuis Luanda, Are Luanda Fopi Urama, Bari Boss, dos, Omar Diallo, Bari Bobol Islam, Aliou Diallo, Mamadou Baylo Kante, Harenom Jaman, Minirta Onum, MS Freya Diallo, bonsoir, ça va, tu vas bien? Baboy, mon champion, mon Diallo Muntaga, Kodo mi Gilanjato Bengo, Konomi Apade, Mela Halande Mufut, May, Engallo, Eya Habare, Hassan Ba, Balde Alpha Madou, Barirugetu, Mamadou, Force Ata, merci, Dumbuya est mort. Il ici c'est soma yara oma itu waro yeddi hara non jama mi toli ko kala na to ka live yo sendi tan yewterne wallahi kala fala do kadi wadde interview wono Aliou Diallo Aliou Batimbi Madina anki o jawido e sonnabe go ba Aissatou be jawido be yewtere labane donc hara kala fala do jawde ka live kala dernier minute hara meden invite mo kala fala do wadde interview aro jawa o yewta ko munkum ande non pore no pimo Nouru no mi wirta non souvent Nouru holtay ande pode no pimodo di no mo e gentoro do lakil parce que jama on sikkay ko mon ko wolde do bayara e be andi réalité ji din ko fewndi kon no wadde hanki harisi mi wowlino wala no 1 mois 2 mois 3 mois ha si wada ma enna si wada hande non ka fewndi den do ni fewndo ka few si mi wowli hanki no way wadde hande si mi wowli hande no way wadde jango si mi wowli jango no way wadde fabbi jango joni hande kadi ko wonno nyalaade watti balde ko wonno balde watti eri ko wonno erji watti hande ko pratique wonti hande kadi pratique Jibril Sukoto Diallo Ahmed Mohamed Saidou Mohamed Baylo Alia Grand Alia long fiata merci beaucoup Banu Momom Bayo merci Alusien toujours Diallo Mamadou Diallo Omar Diallo Ijatu Masi ben fopi urama are ko ngoto Alpha Raphaël Neve Angola Ibrahim Angola merci beaucoup Adro Malia Diallo mon petit champion haray mi wuri kam fop do minni simi jangi commentaire ji modo ni fop haray halota ko sa haray non jama wallahi mede weltani o moƴƴa duwa ji modo ni e partage ji modo ni mede weltani o moƴƴa Dawda Ba e Diallo Aboubakar Siddiq Kamimbar merci Dumbuya e mo Alpha Raphael Neve Ibrahim merci Alpha Jo how are you doing yeah I'm going are you and you Alpha Juba ça va how are you okay are non e balle fejjude do mi arno hankin kadi mi battina ni mi podi minni jama jentore de lakel hankin konko mi woluno don wodi himbe contact belan yeti lan Abdoulaye Bari ça va tu vas bien Aliou Timbi Madina Ousmane Ba good evening my friend how are you Yalla Abdourahman Aboubakar Siddiq validé ok merci beaucoup Mamadou Baylo Kanté salut ça va ok hankin mi arno mi wadani patakuru Mariama Julde Maju Bari Mamadou Saidou hande non mi hiwri ke taw wombe be nder do fo no mi wirta non mi accala e goto haray mi hiwri kam fop modon senditane en yewterde vive UFDG merci beaucoup Alpha Omar Sall thank you pour les informations merci beaucoup Amadou Bari Amatidian Amadou Ba Paykon Hambo kadi Nebrashi Diallo Mamadou Aliou salut ça va Ba Mamadou Sidi Force à toi, merci. Mamadou Aliou Balde, merci beaucoup. Salut, ça va? Hare jama, gila do, natri yeso, komi wolata kom fop, hande kati na nyalade wadata, ko erji, ka segondi, hara wadi. E kati nini, feundo ka feundi den do, hidon andi pasay ko monon ko wolande, hidon feliti. E pi konu mi marita komi weta jama, nini meden fala mbudi, honto di mbudi yarata, wallahi on hira kadi ko neba kadi. Meden tori yon kala wombe ka live fala be yo gonga nyibu ka lady mede fala be yo gonga nyibu ka lady fala be yo lady mede ndi yondu wonu lady nundi lady fewndi lady ko tawta gine be fop fota e mayri lady ko tawta en fop meden e wura e mayri ha nyande alla yetite do jammo ere haray participer o kanyoton frère ilo en kadi fop o idon ande ko holabe kakarabe dari be daditi mi tori kon yehe participon kanyoton
participane kanyoton hare non kadi jango kadi live kadi no wodi fi kanyoton donc participer kanyoton yaltine mbudi modo ande hunde porta ko ni kaledi meden waton accudum so fala me wadan won jeren ko tawetake walline mbudi modo ni walline are mo 1000 francs yawanaka mo 2000 francs yawanaka hay mo 100 francs yawanaka walline e numéro lagine wombe ben Guinée walline numéro alla Guinée si tay ko Sénégal onda numéro a Sénégal nodi away wadde Wave away wadde Orange Money si tay ko New York onda numéro Gelo no tom away wadde siko Congo Brazza siko Angola kala ko faala away wadde numéro si tay kadi ko Amerique awata wadde Gelo kada awata wadde parti ko kanyoton en ligne away wadde ka numéro la Guinée no wadirta no dépôt na bana famille mara on away wadde no dépôt 50 bal dum fus bonnantama fino leydi madani haysi a woni sabu maygo leydi maɗa ndi hetto ɗum fu so bonnantama leydi maɗa ndi ɓiɓɓe maɓe ɓe wuura e leydi maɗa ndi haray ɓe jam kono Allah dandu en heɓude jawle ko heɓeten jawle fof meɗen mayen hara en acce ɓiɓɓe meɗen min e suno e tampere yo Allah dandu en noon haray no jama ɗe balɗe ɗo mi arno mi waɗani ɓatakuru mi yeeti jama o mi wowli mi inni ɗe balɗe ɗo on yiye ko waɗata kom ɓayno mi wowli jama o sikkuno ko sama kala mi jokki hanking fewndo ko mi arata ɗo mi jooɗo mi yeeto woodi ministére ɓe maɓɓe buy arɓe naati ɗo no jeeya e maɓɓe mori konde ceerno mamadou en usu jigga en ɓe fof maɓɓe miɗa andi ɓe arde ɓe jentoɗo yewtureji ni andi nde ñande o yaltono nde yewtere nde makko nde wolno nden o woɓɓe sukaɓe gono ɗo kuma payku golle maɓɓe o winogol mi heeɓi 100 000 vie ma mi heeɓi 200 000 vie ko haaju maɓɓe no min miɗa andi o wowli on wola indande min mi andi haala kan kombo wolanaka ala kulli hal mi ƴetta e fof hande mi hawtodira mi hibba e hoore moɗon ko onon andi kono senidirta ko onon andi kono guerrita kono jama yimɓe moƴƴuɓe ɓe wawa elan jentorade hakkille ɓe faama moƴƴa komi wonɓe ko wolan wallahi dans les prochains jours les coups d'envoi arrivent à Conakry dans les prochains jours wata goto ƴeñƴo wata goto hulu komin landi on tun ko piyo gotum soit heƴe kaccuɗi moɗon participon kañoton wone tranquille si senerde noddi on wata on yaw few si senerde noddi on wata on yaw si senerde falama yon tawtoɓe par ce que fiyo ko num ɓuuri hulɓinade ɓe tampi ɓe ɓillike en ɓiƴiɓe ha hande kadi ɗi watti yaltude ko kine e wundo ko jonnon kon ɓe woni wadde ɓe ara woni ɓe yiide jama ɓe manipula jama yo jama on tawtuɓe andi ko ɗum ɗo woni probléme onon wala famde géopolitique CNRD o koɓe hollu en ko hirnoɗen enen immoɗen sutoɗen non kamɓe ɓe puusa pion ñande fini weeti o ñande fini o CNRD puusa pion si tawi ɗen weltini ko fowti ɗe wo mi yeeti on ko fowti ɗo ko fowti ɗen ko ɗon CNRD puusata pion hara noon bari bobol islam wonɓe ɓe nder ga fuu senditana en yewtere coupé o parti ɗo jentoɗo ɗo lan hakkille famo moƴƴa ko monon ko wolande si tawi ko sama kala on yiiray ko woni kon arde ɗe balle ɗo hara noon pour votre information wallahi pour votre information mi humpiti ko ɗo yewtere iwru nde entre toujours no mi wolirno noon hankin ka yewtere an yettitoɗe ɗo yewtere nde nde yehigoy miɗa andi ɓe genti ka yewtere nde mais mi humpitike ɗo yewtere iwru nde tigi e mamadi ari ka administration du territoire pardon oui ari ko général Ibrahima Khalil Condé iwri ɗon ari fayin toujours c'est à dire nden yewtere ɓayde iwri ka mamadi nde ari ka Ibrahima Khalil Condé nde ari ka Idi Amin c'est à dire yewtere nde nde gindi tampere wonde nden ko tawta en fof meɗen andi mamadi mi yaltuno ɗo kadi mi wole minni mamadi no wondi AVC mamadi no wondi jabet makko on tampinimo mamadi nini himo nawni fi hon on landitake hoore moɗon ko hannu haɗi mamadi dumbuya waɗa hanke yewtere ene est ce que kanko on marde nden nawnare ɗon tampuɗo ɗon ko tawta woɓɓe noyinde nini hay o yalti leydi woɓɓe noyinde nini mo kapare to ala ko liyade simo toon ma wala toon ko haaju makko mais nini fewdo ka fewduɗe ɗo mamadi ala gerde leydi mamadi ala gerde leydi nini ko homɓe on gerde leydi mi wola non ɗo ɓe nayo e maɓɓe anduɓe ɓe non fopp nandi hande Laurent Dumbuya kanko tigirgoye déjà monde par ce que mi heeɓi ɗo contact ji buyi addamɓe lan yewtureji inni hande nini si ɓe jooɗoto hande ɓe daara ka pale maɓɓe ton ko menen ɓe jooɗoto ɓe daara par ce que ɓe andi ko ɓe jokki ko moƴƴa mi aray ɗo mi wolanan souvent min na wattaneyila moƴƴa ko woni ɗon ko wowlde ko woni ɗon ko wadde wattaneyila moƴƴa reno ɗe moƴƴa kadi tawtugol CNRD e hoore mbuko e sama kala par ce que ɗe balɗe o darde ɗo on yiya ko waɗata ko ngal leydi meɗen donc hare kono buy innono ɗo non si tawi 31 hewti ɗo on waɗali hay fus hare non ko nini jippiro meɗen ngo ɓuuri accélérade ko nini ngo ɓuura joguitede est ce qu'on famille haray jama mi tori kon mi jeejo no mi wolirta noon souvent wata goto tawtu CNRD o koko ɓe on wadde ɗo wata goto suteno mamadi e hoore koko ɓe on wadde ɗo wata goto du'ano mamadi ko wedditi ɗo wo ko wedditi ɗo huuɗe e CNRD ko wodditi ɗo wo ko wedditi ɗo huuɗe e mamadi ko
o wedditiɗo woko wedditiɗo wata on du'ano ɓe huɗeɓe andon ɓe yimɓe huɗaɓe yimɓe ɓe nunda yimɓe sokuɓe président Aliou Ba raɗiɓe président Seydou Dale liɓi galle maɓɓe ɗe accusirɓe erguine hande hiɓe jooɗi ɓe funsude jawle laguire ɗe hiɓe jooɗi ɗo ɓe wadde kala ko ɓe faala enen onon hiɗo wawi sutede ɓe ma duwanoɗon ɓe onon kono duwanortoɗo l'injustice min mi duwanta ko l'injustice mbiɗe tori hayso ko nene goto an hara ko bandirawo an on hara ko bandiraɓe amen yeehi tawti senere ɗum mbiɗe tori Allah ñande Allah nangi mamadi yo nangude ɓe fof maɓɓe mi ala haaju e nene mi ala siɗɗo ko gouvernement mi ala siɗɗo few innugol koyngal ga koyngal to mi ala e siɗɗo ɗum few wone kala ko wonno ko minne taw tum si tawiɗa fellite gonga ka jogitteɗa kan ko kan woni gonga watta goɗɗo itte ɗon jamais de la vie naɓama e fenade ko ɗum mi mari komi wolta jama o souvent mi ara ɗo mi wola wastahara ko bayana wastahara komi wajotoɗo alors que non pour votre information wonami imam kono mi aray komi neɗɗo mo hawja ko neɗɗo kadi mo neeɓa mi aray ɗo mo humpita jama on ko ɓe duwa wadde mi aray ɗo mo humpita jama on ko ɓe duwa andude par ce que si ɓe andali haray no hulɓinaniɓe hiɓe andali kadi haray programme ji ɗi fof no wonani ɓe difficulté haray noon fi on andu moƴƴa nini ɓay mi wolno hanke Mamadi e nde nawnare makko mo wondi AVC mo wondi e diabete ɓay mi woli nden no woɓɓe inni no adu haka wolde ɗum nini taw sina ɗum mo hey kam ko muyɗi Allah ɗe ratata ko ɗon suti Mamadi Doumbouya nini ɓay tun o yiwi e lawol moƴƴugol ngol wari lawol bongo ene ko woni ko sabu itti Alpha Condé laamiɗo 11 ans wata wonde sabu itta Mamadi Doumbouya so yii Mamadi ɓe wawi gérde ndileji ha ɓe hewti 31 décembre 2024 31 décembre 2025 ɗo hewti ko onon andi ɗon suti gila 31 décembre 2024 andi hande 31 décembre 2025 ndaare no lendi wona yarede no ndaare no Mamadi en ɓiƴi Mamadi c'est à dire enen kala mo immani ɗe mo ɗo fima ko yanayi e kadi miɗe torike Allah kala mi torike ma Allah yamirɗo men on si tawi min sattirama min fewte maɗa min toroma Allah nangu Mamadi nangal ngal nangatamo ngal Allah hara o luttetake maggal ɓengure makko nen hay e goto luttetaka mi torike ma Allah ya man huwal wahidu ahadu assamadu allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan neɗɗo mo nunɗa neɗɗo mo feewa neɗɗo mo miijitotako neɗɗo ko tawata hiɗon andi Mamadi Doumbouya o ƴetti deftere Allah nden o fawi jungo makko o wondirani Allah ke ni ni aucun membre du comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitution. Ɗum non ɓay feƴƴi kanko toujours Mamadi Doumbouya o wi plus personne ne doit mourir pour rien. Les Guinéens ne doivent plus mourir pour la politique parce que nous avons mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. Il dit qu'il va travailler avec tous les partenaires bi et multilatéraux aussi sur le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Les Guinéens respectent sa parole. C'est ça la dignité, l'harmonie entre le dire et faire. Et qu'est-ce qu'il disait? Il dit que si le peuple est écrasé par ses élites, il revient à l'armée, il rend le peuple sa liberté. Car nous venons tous le peuple de Guinée. Que la justice serait sa boussole. Que la justice serait sa boussole. Jonno hande don suti do en fop meden en sikkono Mamadi ko neddo fewdo en sikkono Mamadi ko neddo yurmetedo en sikkono Mamadi ko neddo kelludo jaka Mamadi ko fenoru en sanni Mamadi mawbo yalti salire be trompi en fop meden 5 septembre 2021 be yini ko justice ɓeere woni ar wargo dare l'injustice on do yaade wora jamaw dare l'injustice on do yaade wora jamaw ene onon o wawi jodade suteno Mamadi Doumbouya mede landi on landal onon be on be landarde onon be on be lan partage wakkili be dariti be ronkata bimbe kikide ene kono Mamadi Doumbouya ɓokkani leydi ni kono Mamadi Doumbouya ɓokkani jamaw kono Mamadi ɓokki Mamadi ɓokka o wifa o tafa hay e fus jawle ɗe ɓe bonni ɗe non mi wola encore une fois l'argent que vous avez gaspillé à votre mascarade électorale là on va vous arrêter. Lorsque Mamadi tu seras devant la juridiction internationale, tu vas nous expliquer comment est-ce que tu peux confisquer le pouvoir, comment est-ce que tu peux confisquer la souveraineté du peuple. Un chef d'État, quelqu'un qui n'a pas de parole d'ailleurs, quelqu'un qui n'a pas de parole ne mérite pas d'être à la hauteur d'un pays. Mais non, faut dire à doigt que faut dire imagine non mari hakkil yan dirtale ko hakkille mabbe den dirte parce que ibe andi mais soutenu be 5 septembre mais wolani be fo mais inni akke ko ko non wadde do immoden en fop meden jonindire juude meden ne fino CNRD yanira wobbe modon ton o tawata hibe suti ko won kon feddude kala di medi mais be fanki dum non be wolata jamais de la vie be wolata ene jama fewndo ka fewndo ndo hido suti problème ji wondi di hakkunde ji mabbe be ala wolde dum be wolata do jamais de la vie mais enen chaque fois be yaltinana en polémique si tay be sattirama be yinno en non jono si be yinno ni ke non haray enen continue wastayara ko en ala hakke wastayara enen be piéja en tout enen ko be woli en tout enen ko be hu en tout
enen ko be warangen tum enen ko be fellu en tum fanke enen ko be sayimbi en tum fanke ene ono hido suti CNRD no be onno yarde CNRD lanni lawde be lan e biji CNRD minuma ha be lutisi e uno yaybe tum wallahi billahi non be yanay Mamadi Doumbouya o yanay few wallahi Mamadi ko hewti si Mamadi Doumbouya waditi mois ka pouvoir mi wala do encore une fois haray jama lagino mi anda konto wonno haray mi anda konto parce que de balde do on yey ko data kon mi wolu no hankin yewtore nden mi yilti to mare seeda mi buccana on non parce que wobbe innola mi yaw ha seeda wono mi yaw wata mi yaw ha odela yo mi yaw ha seeda mi frena mi daro parce que mi dandi mi wawata kalmude horano si mi ari e yewtoreji gon ton ko tawta mi accéléri don ko don duwaden coupude fino live medon foditoro den mo jango no wawi continuer toute explication men wono hankin ko darden non ƴettude be invité be meden do ko tawta e fobbe de ngandi be der ga ben non vraiment iɗon andi programme ji ɗin honno fewdori donc haray ko noon mi acca e noon sella jaaɓi mi wolane on ɗo programme ji goo mi acca goɗɗi goo kono kala komin waɗana limite yo min daro ko ɗon min daroto Mamadou Wurinoɓe Bari salamu aleykum merci beaucoup frère mi weltani kama buyan kadi haray ko noon jamala guene mi tori ko mi jiiji wata goto welsino leydi meɗen ndi e hettani ko neɓa leydi meɗen ndi ndi wona e leydi nunɗu ndi ndi wona e leydi fewndi si Allah wala no jaɓi kala kasaɗo kadi sokaɗo e hoore toña o yalta ko kaso kadi ko neɓa si Allah wala no jaɓi on nani hay Burkina be ɓen ko wide ɓeyni o leydi on ɗanade ka prison haɗi yalton sore fo leydi moɗon ndi o leydi on ɗanade ka prison yalte servo leydi moɗon ndi joni noon ɓe wi kamɓe ɓe accita e prisonnier ɓe ɓen fof joni noon ene Mamadi fop innano si Mamadi Doumbouya accitata ɓe gerayi no ɓe yawirno noon ɓe waɗi mamaya on kanka ɓeni no ɓe arta tun ɓe accita nangaɓe ene hay président Aliou Ba mo anduɗo e won noon ka prison no est ce que yimɓeɓe no manifestanade muyno mo yalta président Aliou Ba himo ka prison hande est ce que jamano yaltande mo ɗo inna yo jama est ce que jamano immanade ɗo fiyo yimmo fiyo yalta jama on fop no jooɗi no mbini ko mum ko donc si tawi on susta memminade on susta puusde piyo on susta wolde hay fus meɗen landi on ƴette jawle moɗon nayi walli noon ko kañe to goɗɗo innata ko kaari wallini ɗo yahata gaɗirtame ha mi inna ko kaari yo wallinani men ni mbuɗi jamais de la vie haray noon a bonnanta nder kono mi mari komi wiyata mi ara noon e nde toɓɓere nde mi woluno hanki coupeɗo noon moƴƴa bari bobo l'islam si tawiɗa nder ga e yaaduɓe moɗon coupeɗo moƴƴa jettoɗo ɗolla hakkil faamu moƴƴa ɗe balɗe wonɗe arde ɗo on yiyay programme ji buyno waɗede ɓe décidi déjà ɓe tracifie élection ji heɗitiɗi ɗin par ce que ko ɓe duwano déjà fuɗɗi waɗde ko communauté e scrutin e présidentiel o donc kamɓe ɓe fuɗɗori mawɗo on ɓe ardande hannde ka togosi ɗin joni noon iɗon andi ɗe balɗe wonɗo arde ɗo ko tawata noon programme ji ɗi noon mélange hannde kadi mbuuɗi lanni ka caisse on yi lendi no braca ɗon yi programme ji ɗi no sattiriɓe o yi Alpha Condé no puusirde piyon sengogo on yi Cellou Dalein kadi no yaltirde sengogo joni noon wallinen fi Cellou Dalein da wallinen fi Alpha Condé da kono hiɗon suti hannde hiɓe wuulani ɓeɗo no wuulani ɓe hiɓe andi hannde kadi na ɓeɗo tun ko daraniɓe ko ɓe suti hannde kadi Fodé Image no iwtiri sengo kanko équipe maɓɓe on hiɓe dari hannde kañoto créa ɓe o kañoto ɗo wonɓe ɓe kadi ko kañoto ɗo fof ko yimɓe nantodirɓe si fellutuɓe kadi ñande gore gonga nga wonay ka leydi meɗen hannde ɗum ɗo kadi no mapini ɓe ɗum ɗo noon wawata darade ɗum ɗo kontinay ɗum ɗo yon andu kontinay kaño toon min landoto mbuuɗi ha mbuuɗi komin faala kon timma ñande mbuuɗi ɗin timmi o yiyay ñande mbuuɗi ɗin timmi o yiyay d'ailleurs pour votre information onon ɗo sikkude Mamadi Doumbouya ko hombo onon ɗo sikkude Mamadi Doumbouya ɗe balle feƴƴude ɗo fof konno woni wadde o yi kanko tigiri koɓe jangane mo kon koɓe yinni noon kullu nafsi zahika tum oɗon andi aya Qur'an mi anda si tawi jama on no faama programme ji boyi e sutenuɓe Mamadi Doumbouya boyi e maɓɓe ɓe wonɗo mbewide ino tutta ñamita mi ala koye innitude ɓe mais ɗon andi ɓe ɗon andi ɗi concert ji ma ɗi programme ji ma ɗi ko cérémonie ji jangalngol Mamadi Doumbouya Qur'an fo eɗon andi ɓe yaha e muɗum mais hara ɓe ala ka teddinede hiɗon andi ɓeɗo fof dariɓe yenni mo ko baɓe Fouta Diallo dariɓe wuɗiɓe dariɓe wolani ɓe fof ɗon andi hande ɓeɗo yehi tawtoyiɓe hiɗon andi yennuɓe nene maɓɓe yennuɓe baba maɓɓe hande ɓen fof hande no hakkudeji maɓɓe to joni noon ko ɗum ɗo andi si tawi koɓe wiyata ko wo si tawi a sattirama ta bugo giɗo e gaña ha ko faaleɗa kon feƴƴa alors que non pour votre information ta sikkude ɓe wallete on Mamadi Doumbouya na ɓe ala walde Mamadi Doumbouya ɓe lorle on Mamadi Doumbouya
be lor lewon Dumbuya billazi nafsi be yadi be lor lewon Mamadi Dumbuya be hala walude Dumbuya de be lor lemo kadi e pi kadi be lor lemo kadi be uno yamo andi mi wolani on entourage mara o simo yare mo me baytu Mamadi mo marno hakile mo fellutuno mais min ko minanno do moya qu'il fera tout pour ne pas commettre les erreurs du passé hari ndi yewtere mi famande mais de temps en temps mi fami yewtere mi andi ande kadi pour ne pas commettre les erreurs du passé qu'il fera tout pour ne pas répéter pour ne pas commettre pour ne pas répéter ce que Sékou Ba a fait à Alpha Condé mi fami ande kadi géopolitique on men ande kadi puyongel be onen pousse mi dari no hande kadi ko be onno wujjude be arabe mara ko don mi suudi ko be onno suudade ko don mi dari ko be felliti don be lanni sécuriser be jogiti ke don ko don mi woni e be landa elan d'ailleurs kono mi woni endirade fi foni ke men information fi ben ene onon o sikkude jaman ko fitube armée on hande no wodi hande wobbe mabbe contacta be kono non sikku mi ala nato dalle tur dital mais don andi be balle do programme ji ko be hawti kon ko be rati kon Mamadi Dumbuya ene ni fewno ka fewnde no ko be nata don Mamadi no non ko be nata don Mamadi mo tampini ni fewno ka fewnde no ene baytum o wawali o tampiya o wawali wadde yewtere ene don sikkude ko nitum jama fop o hawti bibbe yimbe ko wara kon ka stade zero ko fewtuɓe tori Yalla ɓenni yo Allah liɓu fi laamu Mamadi neniraɓe meɗen ɓe ɓiɓɓe mo warana yewre toñe ɓe inni ɓe yarlaki ɓe yafaki yo Allah liɓu laamu Mamadi Dumbuya ngo par ce que nani Mamadi Dumbuya ciwloron ene ɗo sikkude duwaji jamango ka nder leydi ɗi yanata duwaji ɗi ƴawe ko kambu ko hasama dow duwaji ɗi yata Allah no yamiri hay duwa kefere mo jaabine hay duwa kefero Allah jaabina Allah no yamiri en torelan son sattirama torelam hay duwa kefero si toñama o fewti Allah ko kambu dow o inni Allah mi tolike ma Allah holluɓe dole maɗa ɗen Allah ɓaytum o hollilan dole maɗa ɗen Allah an kadi hollumo mi accanali mo mi yarlaki mi afa ene ɗum ɗo onono sikkude duwaji ɗin wawa yarde ni tun wata yarde ni tun donc hare jama on fof no duwa fellutude jama on fof no duwa andude ɓeɗo ko wonɓe yarirde hoore nde ɓay noon ɓe famali ɗum noon si Allahu la no jaɓi ɓe yire guete maɓɓe ɗe donc jama on fof hino duwa immade daro dadito maɗum ɓe heƴaka cuuɗi maɓɓe wata ɓe votan senerde wata ɓe yawa événement senerde wata ɓe duwano senerde si tawi an kadi wonɗo leyɗe portoɗo iɗa mari mawɓe maɓe wonɓe duwanade senerde yeetoɗe senerde yeetoɗe mawɓe mawɓe wata ɓe duwano senerde wata ɓe duwano Mamadi wata ɓe duwano kala yaaduɗo e Mamadi Dumbuya ok hay siko nene goto maɗa huuɗuɓe fop maɓɓe wata goto yaadu e ɓeɗo wata goto yaadu e ɓeɗo ɗum famude ɗum wata goto yaadu e Dumbuya wata goto yaadu e yaadu Mamadi Dumbuya en fop meɗen felliten hooloɗen hoɗoɗen ndi leydi meɗen ndi hettoto ko neba ok on famude ko noon ko wolande donc haray kono immode en fop meɗen daroɗen daditoɗen si Allahu lan no jaɓi leydi meɗen ndi ndi hettoto toujours mi wolana on wata goto e moɗon hulu wata goto meɗon leydi meɗen ndi hettoto wallahi lazim leydi meɗen ndi hettoto ene fenade ha hande yarali yeeso fenande ha hande yarali yeeso fenande naɓirta hay e hunde yeeso donc ande moƴƴa ko menon ko wolande min arata haɗo min wola fi meɗen fala wolde min ara woni min wola min hullita jama on min humpita jaman ko ɓe duwa kompuɗe min hawjatako kadi kono min neɓata kadi min hawjata kono min neɓata donc haray kono kala faalaɗo ƴawde ka interview hara inchallah mo wawi ƴawde mais hande mi daroto ɗo e annatan dan haray noon Aliou Ba timbi Madina si tawi ɗon nder ga ɗon wawi addude invitation ji moɗon ni ok mi dara ɗo audience ɓe ɓen komɓe won ɗo d' accord haray ɗo wawi jippinde invitation ji moɗon addi toon toujours si ça vous dérange ok mbo addi ɗo invitation d' accord adduɓe ɓen invitation fo oɗo addi invitation mais supprime ke Cissé Ahmad kimdara ɓeɗo makko baɓe men si wawa ƴewde non ɓeɗo wawale Cissé Ahmad Yahya invitation moɗon wawan ƴewde salut à l'image merci beaucoup Sadio Diallo salut ça va tu vas bien ok Fanta Fofana vous voulez monter échec wadi Fanta Fofana aussi n'a pas pu monter le modèle là c'est égal à 0 par Dumbuya c'est fini Dieu pas la justice ok Madou Camara merci beaucoup frère peut-être toi tu peux monter je t'ai envoyé Mamadou Ouri Camara tu peux monter c'est lui qui veut monter ici en tout cas il a choisi la mauvaise semaine oui le mauvais semaine pardon
Oui, ce qui je, toujours ça marche pas. Mamadou Boy Diallo. C'est impossible. Na won bendo fo addude do invitation joni jawde. Donc hare kala faala do jawde adda invitation o. Ala do jawde kala adda invitation o. Mi wawa leyde do invitation be gon do. D'accord. Aliou Batimbi Madina hare o yalti ka nder live kane. D'accord. Fanta Fofana aussi n'a pas pu monter. Seydi Diallo, merci beaucoup. Amadou Baylo Kanté. Nyannebe. Alpha Diallo, Cheikh. Wa jawde. Shukran. Merci beaucoup. Suleiman Diallo. Sadou Diallo, salut frère. C'est Diallo Sadou depuis la Côte d'Ivoire. Merci beaucoup frère. Thank you very much. Suleiman Diallo. Sanum Malanta Diallo. Alpha Omar. Hi, how are you, brother? Okay. Mbebuya di invitation wawal jawde. Diallo El Hadji Amadou. Lucas Pekin Ngilla. Seydi Diallo, merci beaucoup. Merci, vraiment. Salut, l'homme de la vérité. Merci beaucoup, Alpha IB Diallo. Merci, vraiment. Ça fait plaisir. Amadou Bari, merci beaucoup. Cool, Alpha Diallo, merci beaucoup. Bravo, Mamadou Aliou Bari. Merci beaucoup. Vous pouvez monter si vous voulez, Mamadou Aliou Bari. Je t'envoie une invitation. Monte. Yes, monte. Mamadou Aliou Diallo, du courage. Merci beaucoup. Oui, frère, ça va? Anande? Oui, salut, ça va? Mamadou Aliou Bari. Salut, ça va? Mamadou Aliou Bari, Ojibike. Ok. Wawal yawde. Donc, Mamadou Boyi. Hare wawal yawtre. Hare addi to invitation maron toujours Mamadou Aliou Bari. Mamadou Bari. Addu to Mamadou Aliou Bari. Addu to toujours invitation maron. Si tawde hare meɗa andi ko échec jirwaɗe. Ok, Elas Amadou Bari. Ok, abo mi jettama kenena tan. Ɗo wawi addude invitation moni. Oh, mama Elas Mamadou Amadou no wawal jade na onon wawal ƴewde. Yallo Alpha, merci. Fodé, salut, tu vas bien? Oui, je vais bien, alhamdoulilah. Et toi, ça va? Ok. Agibou, bravo, merci beaucoup, frère. Merci infiniment, frère. La Guinée sera libérée. Il n'y a pas de débat. Inch'Allah, Mamadou Kamara. Alors, non, vous pouvez monter Mamadou Kamara, parce que vous, là, vous pouvez s'exprimer, mais c'est impossible de monter. Je ne sais pas pourquoi si vous n'êtes pas abonné ou quoi. En tout cas, respect à ta Dramanso, Lucas Bekin, t'es vraiment un champion. Merci beaucoup, vraiment. Bailo depuis Abidjan, salut Uribari. Ok, Bari Mamoudou, cool, merci beaucoup. Are mi weltani ka ƴawɓe ɓe ɗo fop. Hare noon ƴawɗo falaɗo ƴawde o. Fanta Fofana, tu voulais rejoindre de nous, mais c'est impossible. Tu ne peux pas monter si je me trompe pas. C'est envoyé, il faut accepter. Ƴaw falaɗo ƴawde kala ka live ɗo yo aru. Nini o sa'i ɗo ko ɗo anda ton ko humboni ombo ƴawe. Oui, je t'envoie l'invitation. Monte. Vous pouvez monter, vous allez s'exprimer. Bari Mahmoud, merci beaucoup. Fimado Abdullah, toi aussi, merci. El Haj Saifullah Diallo, salut mon frère, du courage, merci beaucoup. Mamadou Julde Diallo, salut, ça va boss? Ouais, ça va, Abdullah. Diallo El Haj Amadou, merci beaucoup. Kadjatou, Barkere Diallo, hello, how are you? Jam. Barkere ben fo hiwrama weltanama. Aye goto accaka. Siddi, merci beaucoup Siddi. Majuma Kanté, merci beaucoup Siddi. Merci beaucoup Siddi aussi, toi aussi, vraiment. Merci beaucoup Siddi, merci. Toujours Siddi.
Sidi Bari. Merci beaucoup. Je t'envoie l'invitation, Sidi. Si tu peux accepter, tu montes. D'accord. Ousmane Alipan, merci beaucoup. Salut, grand. Kala nous facilite. Amin, Inch'Allah. Alpha Saliou. Siaka Diallo. Diallo El Hadji Amadou. Toujours en l'invitation, madame. Accepte nous today. Sidi, je t'envoie l'invitation. Tu peux accepter, tu montes. Ouais, il y a plusieurs invités ici. Sidi, ouais, je t'envoie, il faut accepter. Keita Daouda no do, Tierno Bailo no do. Donc, auditeur, demande, no do. Bonsoir depuis Abidjan. Salut, ça va? Salut Alpha Omar Sow. Salut, ça va? Tu vas bien? Salut Diallo Dosare. Merci vraiment. Are non medetorium fok modon yewtore jidi adde partager e jawe kadi kala fala do de fi yaw a fi so. Salut, merci beaucoup pour le cœur. Adou Keri, merci beaucoup. Tcherno Adama Diallo, Sidi, je n'arrive pas à voir. Ok, tu peux voir. Daru Kosengoma Nano. Lay, clique à lay, aïe, donc. Ah ouais, clique de fia Diaw. Mamadou Yero, salut, ça va? Mamadou So, ouais, d'accord. Mamadou So, Alpha Omar So, Balde Aïchatou. Merci beaucoup. Aremel Tanekion, Balde Aïchatou, Ousmani Papa, Bapa. Je suis là, vous pouvez monter Ousmane Bapa, d'accord. Vous voulez monter? Je t'envoie. Oh, échec. Encore quoi, échec. Salut, grand frère. Longue vie à toi. Hélas, Mamadou Selou Dalen Diallo, le futur président. Merci beaucoup. Monsieur Alia Nodokadi, merci beaucoup. Salut, mon frère. Saïdou Diallo, Tige. Diaoulé, merci. Oui, Lucas Pekingila. Je n'arrive pas à te voir. Ouais, c'est vrai. Comme kasi visa zan comme kasi na goɗɗo de mi wula kadi mi suudu parce que jaman ko yeso ngon darata ron kalan jentade si Mamadou Keli Alpha Omar Bari are mi wuri ken fop moɗon me kala goto toujours ko enen on donc El Hadji Kamoni Diallo oui weltanama Kamoni ɓe fo kadi weltanama chaque yiɗen woodi trop même réseau ji ɗin Guinée haray wona fiable. Salut mon frère Mamadou Saïdou Diallo, merci beaucoup. Haray waccitana en ker jiɗin ka live fi sécurité go live meɗen on. Waccitana en ker jiɗin ka live fi sécurité go live meɗen on. Haray no moƴƴi hein. Alors, je te souhaite une bonne année. Oh, Sanou Malanta Diallo. Merci, merci vraiment. Merci, Sanou, merci. Merci, Sanou, merci. Vraiment, bonne année à toi aussi. Merci beaucoup, vraiment. Volume. Madou Salifra, Kerno Alpha Omar, Madou Salif Diallo, Sadou, je voulais monter toujours ce Diallo Sadou. Merci. Attends, je vais t'envoyer invitation. Ok. C'est Dari Ado invitation Mado Halimatu Diallo So Tunturu. D'accord. Tunturu.